me bon dans tous les cas bon no ga sabe bientôt le arta e woni quoi non me wada mariage me o do haka hawjirde dum min do hawjirde mi wonno mo jomuda ko min do hawjute jombugol kanko go debbo so hawjiniri lamni min mi sikkito to piiji gon ton quoi est ce que da famude voilà po sa e jombugol goddo tayontigi hawji wada ngenya kono ngami jotuna Hamza sikkito da bantan ko hakkunde mo feƴƴino do hankin no ngari ko an hawji hande da daroɗa inna pantan ko no hawjiri mariage mo hakkunde ɗum ko mone ko ɗum ɗo fof mi wonno wowlude kono ɓayo jentotako ko ɗum ɗo fof fi ɗum no tunoddirno ɗala ɗum laatutno ɗum ko fowno ok je m'excuse quoi la mari rendez-vous donc il doit aller ok tagaɗo no sanza no ko lero andade me geji chula no ɓe dari ka yaasi ka antu pourquoi lannande hiɓe ƴumde de kono sala heɓrero yo seeɗa nala no moy simin sahal nanno ɓetteteno mayi tout joɗɗe lele kom to resgo ƴem a joto aɗa woni free ski a fan man ara joɗɗa ka yaasi ɗo to daroɗa ɗo Allah dan goɗɗum maƴinama ɗo tiyanaɗo par ce que ɗa andi a sutaki tu vois sumalintala accu papertane ɗum ferma ontiri wono ɓarena na fi kuran no woti notota quoi sinon ça va bébé wodi kon falama alandi quoi donc parce que ayi situation o guite maɗen ha joni no docteur ɓe wirno ɗum ha joni ça va pas ko docteur jo wino kon a wata yitude hande kadi ɗo nandi e gonga par ce que joni waɗi leppi seeɗa maintenant ida mari piiji boyi a mari biyenji donc mi falaka ɗum no fo perdirani a faami par ce que hande Allah dandu an goɗɗo wukkodirde ɗo aka jawdi wayde a yawɗo justice sa wi ko min jeeyi o entreprise ɗo ma ko min jeeyi ɗum ɗo ɓenna bunɗo holno wawɗa jeeyirden no fayda oɗa wawete jattude ɗum noon quoi tu vois joni min kon faala wiya ƴettu kaydiji ɗin connala a faami waɗen programme o fof e inde a faami fi entreprise on to donc sum ɗum ɗo connalan kaydiji ɗin jogito waɗen inde mi géranayi mais t'inquiète pas min mbatum a hollilanda yiɗila mi gére yala kono faliraɗa non ko ata tout va bien ok ko ɗum noon mi yiyanen solution ɗo par ce que mi ndaari mi tawi noon yarde ni ɗo woni risque ta perdundi jawdi ma quoi mila yetti Allah fayen yiide mi perdata inchallah sabuna ka neɗɗo laaɓuɗo ɓernde neɗɗo wallahi noon ɓuri wode mi tawi hiɗa mari hakkille kadi kono Hamza no ɗuuɗi ko woni jewrde je sais andi hande nene an wo baabe an wo ɓe alaa ɗo ɗan andi jawdi ɓe programme ji maɓɓe ɗin gaɗin fopp ko mi woni jewrde leeɗe maɓɓe no ɗuuɗi wona hella yargon yeeso koya wala ay noon ka leyɗe ɗon noon giruɗon noon andinalaki sa mi wawa andude ko hondotereji ɗin fof woniri quoi ɗaɓɓita kaydiji ɗin jonnala mi jogito leyɗe no cattere vrai hanki ni kala jamaden dow ɗo terrain maɓɓe ɗuma hectare yel ko ɗum goɗɗari jatti fes mini mo waɗi ɗon fermuji ɓuri kanko jeego an leydi on ɗum ɗon ɓe jatta ɗum no partout andi noon ɗum ɗon wonani a faman baaben am andi kono ko min woni ujurde ko mi halante woni sa inni a géray ko golle molanaɗe wonɗa natude mum par ce que man no ɗuuɗi déjà an tigi a wiɗo joni lammare hakkika kadi komi janguɗo min hande goɗɗo wata lampinude piiji gono toon donc langandi piiji ɗin konno yarta a faami mi géray ɗum noon fof ta tout va bien an tigi yiya tawa mi géri est ce que a faami arnaqueur ma ɗum moi je m'en fous de ça voilà waɗ ɗum noon quoi joni ala affaire o mi jogitano on quoi entreprise on to kadi donc ndara kaydiji ɗin fof par ce que bon min woɓɓe goɗa ɗanomi woɓɓe gonto mi olaki ɓe de jaman woɓɓe ɓe nundade woɓɓe laaɓa yimɓe ɓe nunda wela holade fiw joni ko wonne hattorde janggo kon woni programme ma o janggo
lamarno dossier ji signeteɗi ton janngo andi contenaire cacao no duwa yaade janngo quoi. Joni kono mi faala andi kapi ɗum ɗo heɓi tan fayda mi yaltaani mi haalanaade ba fii ɗum ɗon baaɓe ngan no darni ɗo ɗen tawyaga ɗon ko ɗumaɓe tun loge maɓɓe tun woni ton loge maɓɓe tun andi ɗon noon ɓe yuɓɓiri ko ennan quoi ɗon noon kono à chaque fois min duwa ɓe woowi yawde toon mi ndaara ko honno to woniri tawi bonal ɗandi loge ma woɓɓe dankotako ka goɗɗo janngo yaha toon direct a faami par ce que min mbaɓe a faamno mi yaha on toon kono mi wata cuttude ko an ko mi jokka ko maɓɓe kon ka mi sikku na étranger ɓe losin noon ka bon ko étranger ɓe jattay ɓurɓe ɓe ko étranger woni toon na ɓe jattay bon mi yahay mi manno quoi joni jonte adresse on yaha han ɗon non e yaada on laalan to fof mi anda ko on woni jeeyi ɗon tu vois hande kadi à partir de là sa ɓaara sella donc hande kadi si mi andi toon joni mi ndiki adresse ji ɗin fof e papier ji ɗin hande kadi mi yaha mi gera quoi ellala joni Hamza walla mi yaha mi waloɓe ɗum ki komi dari ɗo joni ɗo e janngo hara mi miitike fii ɗum ɗa si affaire ɗa kon no ndewte kami ƴette joni mi fowtinima non birwangen kadi mi yewtima ɓe arta ɗe balɗe ɗo wow ko bonne nouvelle no icca tum noddima téléphone ha mi ronki mi noddima mi wendanima ha mi ronki fewna alala jabaɗo miɗo suti appel ji maɗa miɗo suti message ji ɗi wonda to a faami mi haalanima fani a jaɓɓari komi faala ko a waɗari komi wima ko mi décrocheta appel ma mi anda ko fiyon ɗum mi daranima ɗo min nima ya min a ɗaɓɓe ko fotteten ɗon mi wawta nato ɗon fani on kelirawo ma no par ce que ono ko kelirawo ma na jajama suɓu ko haala fi Allah antiɗandi ko jajanno mi haalnima jajama wacca fuɗɗode fijugol ɗum ara o konka bafal magal min mi wawata ɗum ɗon accu famala iccatu fi Allah antiɗandi ha komi yiɗuma ɗon quoi a yiɗalam siɗa yiɗunolan ko faali an o watta na ko soñjatanmi ɓernde nden mi haalnima ko falɗa wo landola ɓayno ar ɗum no minima yaw ko suudu ko galle an no yaw ko galle an min mi wawata ka fuddugol e rival jo an nokku gotu mi wawata na kele an billahi antiɗan na kele an ko kelema fankuɗon mi gayna ko kelema a faami ɓay Allah waɗa ɓuttinantalam ɓernde mi yahi mi ɗaɓɓa ɓuttinowolam ɓernde min yon noon min jog on noon accitan joni andi kono watte habo mi ɗaɓɓanema suudu quoi mi losanama nokkugo hara yaha wona ɗon appartement free quoi probléme wala hara yiiday ɗon ok aw si tawi ɗo andi a waɗa ɗum ara dusno ton hara fottuno ton probléme wala kono si tawi na ɗum ɗon hara ɗaɓɓu ko fotte a faami hara climno ton kadi appartement mo ƴettata on kadi siko appartement hara logement ɓe no ɗuuɗi nder ton mi wonata nder ton a faami ko logement ngala fewi kadi ko ƴettata o ƴetta kadi étage komi wonta ɗon a faami si tawi na ɗum ɗon hara ma ɗum mi wonata ko ma ɗum accitala mi yaha mi ɗaɓɓa nokkugo ko ɗum ɗon ɓurani fiwnuɗa wendiranalan ni satti ko fiyoni ko par ce que ɗa andila min mi merta ɗum ɗon wongole année sunku ngala dus sa watta ɗum ɗon min ma mi seeka ko ɗum ɗon hoɓɓe goynin no falala wonnoɓe lannu fof sa miɗo yutir ɓawo ma ko way ko jikkol to mbeɗa andila yiɗuma yo mi losante ɗum ɗon komi faala kon ka aya no yire hande mi yawata fani a yetta sungu c'est bon joni mi nodday joni de marché jama la marche de marché ɗo mi noddayma mi ɗaɓɓanama suudu ɗo e kikiɗe probléme wala 18 heures noddete mais si mi nottima fi Allah ƴettate si tawina ɗum ɗon tawina fi sundu mi décrocheta appel ji maɗi a faami ko fi sundu noddete 18 heures quoi s'il te plaît probléme mi haalnima la yiɗuma ko falɗa o mi waɗante sa hewti ko kale four wannalan dépôt ala joni falɗa mi heɓi ɗon wa 400 000 no moƴƴi yeyde ma no heddi koy signe nde ɗo kay ɗo fiilima fiil ino ɗo signata ɗum ɗo ɗo ok habo noon habo mi daslan kay noon ɗo joni ɗo e wallidiray quoi ɗo fof to watama de tournude nano yimɓe ɓe moƴƴa wala kam ma fi tere jiɗi to no ɗo ɗo in ɗo in sini lannino ok
What do you want? For